assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, goto fof inde mum e yettode mum. Ko Umar coftal ɓalli kadi aremon boy. Hande ko boy mbiɗo weltini fewi par ce que hankkadin Loporta John Loporta waɗi ko fonno waɗede gila septembre, hankkadin Ronaldo kumen wona entraînement Barça o wona ɗo joni ko entraînement Barça be woni ɗon pour hankkadin paɗen ko ƴiwna Xabi Hernandez kañum fuuti arde lomtade Ronald Koeman. Xabi Hernandez ko Qatar o woni par ce que kanko woni biteɗo équipe biteɗo Al Shak e Qatar ko toon kanko woni entraînement ɓeɗon. Ten kadi football mo zuwata o ko football Barça gandade par ce que kaljiɗo équipe Qatar ene zura ni oɗo Al Shak no zura ni ma sifto football Pep Guardiola, ma sifto football Luis Enrique, football Barça, par ce que ko ɗum ɗo joni Barça be ko entraînement kañum joni ƴetti équipe o ko kañum jogui équipe o quoi. Kañum waɗi entraînement ɗo balɗe ɗiɗi ko Ronald Koeman yeehi ko waɗi ɗon entraînement makko alkamis o aljuma kon ɗo kam eɗen gandi kam o wawa change équipe o ñalawma goto ma ƴettuta kam hade Xabi Hernandez arde quoi, kono feere makko nde tan ko yo change mentality équipe o, yo change mentality jouruji ɗi quoi, parce que Ronald Koeman waɗi ko mentality mo waɗa jouruji moƴƴani parce que enen ko Barça gonɗen ko Barça, parce que donc fotano joueur Barça fotano miijade walla fotano wadde hoore mabɓe kamɓe ko équipe tokkos walla ɓe ngala équipe pour koɓe mbawi joude ball, parce que ko on mentality Koeman holliɓe oɗo équipe nafata wona e ngala jouruji parce que académie Barça ene jogui toon jouruji, eɗen jogui waɗoɓe création football. Ricky Puig hoore mum nanɗo yalti toon, Gabi yalti toon, Nicky Gonzalez yalti toon, hewɓe mabɓe Piqué en wona ko toon jalti, Busquets, Sergio Roberto en kamɓe fof ko toon ɓe jalti. Joni kam Koeman jarama no fewi ko mbaɗɗa e Barça ko gasi ɗum no mbawɗen yiide, kono kam Barça joude Alaves en jii kam football kam Barça ten kadi kanko jogui balo. Barça waɗi création football hande kam en jii gueɗe kam seeɗa kam e Barça kam, kono kamɓe ko nanno bi ɗum woni caɗele ɗe, par ce que ɗum cohluɗen joueur comme no Haaland walla Mbappé kono nanno ɓi ɗum cohluɗen, kono kam hande kam Barça semori seeɗa kam ɓe mbaɗi compétition moƴƴo par ce que ko ɗum mbawɗen ñagadeɓe yoɓe mbaɗ, kono équipe o changeta ɗo e ñalawma goto tan ma ƴettita te que so Xabi Hernandez ari koko noon wona affaire o ma ƴettita wona ɗon e ɗon tan équipe o changer comme no yimɓe jiiɗiri ni, ko temps ƴettere par ce que football Barça ko temps ƴettere, ko temps pour ha jouruji hankkadi gowodira goto e goɗɗo o ha ɓe gowodira no Barça philosophe juuda hankkadi sen jiiti ɗum gasi
kono football yiɗo DNA Barca ha joni wodani wona gonga par ce que hewɓe hen Bayern zuudat ni min jiyan ɗum hewɓe hen ha joni philosophy o nanɗon yahani hay nokku hay Chelsea ko zuwata ko Thomas Tuchel gasi ayi football mo waɗata o ten kadi mentality mo hokki Chelsea yo ko non Alaves hande ko Barca zuude mabɓe ko ni woni haala ka ko ni Barcelona fonno zuurid yo jogo ballo kadi toppitade ko wadde toppitade haqqille mabɓe ko par ce que eɓe goppa défense mabɓe goppa yimɓe nanno mbi no feewi oɗon eɗen poti changer oɗon par ce que ɗum moƴƴani eɗen mbaɗa bal men so nanni bi ten kadi jogui caɗele kewɗe nannude bi sa nanni bi kadi a waɗi relax seeɗa kadi a woppi équipe goɗɗo ara ɗum firtani haydara par ce que ko ligguiɗa ko foof boni tagal ko ɗon mentality ma yanata ko ɗum woni ñande Memphis Depay nani bi kadi ɓooyani seeɗa e défense Barça waɗi erreur kadi joni noon oɗo joueur Alaves nani bi woni gogo ten ɗum fotano wadde ɗeɗo gueɗe yimɓe poti toppitade yimɓe poti wadde hen haqqille par ce que ɗum ɗo moƴƴani haydara totti ko défense men o ko nafargo ala hen ten ɗum wona sans ten kadi koye équipe Barça zuudata wona équipe goɗɗo oɗo ko équipe mawɗo ten kadi aɗa andi pression woni heewi zuude Barça joni zuuruji ko yoɓe paam ɗum yoɓe paam toɓe zuwata ɗo par ce que wona Real Madrid en wona équipe aji toko zuɗɗa koye Barça zuudata quoi ɗum ko toppitade ko mbatta ko ene moƴƴi kadi ne foti wallude no feewi so wona ɗum moƴƴani haydara ten ɗum woni haala hunde saɗa waɗa kadi a ƴewata a toppitoto ko ɗum woni haala men ka so wona ɗum haydara ala ko nafata haydara ala ko firti ɗum joni kam donc kam Barça en jii gueɗe kam ten kadi eɗen jogui match garo e Damanikia joni kam ƴewan kadi équipe o no yahara équipe o ko waɗata e ɗen gueɗe ƴeewa kam so yoɓe gaña par ce que eɗen cohli gañade oɗo match sen gañaki ɗum hankkadi gasi Barça yalti Champions League ha nokku on jahata en gañata oɗo match kadi gañaɗen Benfica ɗiɗo match uji vraiment en gañata ɗum so wona ɗum moƴƴata haydara nafata ten kadi so kumman heddimo eɗen ganda ɗum min perdanno ɗiɗo match uji quoi ɗo joni kam ko mentality yo change zuuruji yo gandu ko zuwata Ricky Puch joni yo hokke zuwa par ce que omo wawi football ono moƴƴi ko hokkaka tan hoolaka ko ɗum woni kuman yiɗa waddemo par ce que kuman yiɗa zuuruji comme no makko ni ɗum woni haala ka ɗo joni ɗum ɗo men foti wonde ko Frenkie de Jong Pedri e Ricky Puch ɓeɗo poti hen joni noon rewa hen Gabi Nico Gonzalez e Busquets ha joni wawi hokkude min hunde ha joni mbiɗa andi jogi ko duuɓi 33 kono kam ha joni omo wawi wadde hunde kadi ma hokku zuuruɗi expérience pour mbawa yarude yeeso ko tenkar ko ɗum Barça sohli ɗiɗo zuuruji ko ɗum cohli neɗɗo mbaɗowo holloɓe ɓe expérience ten kadi ko ɗum Barça zuuruji mumen cohlata quoi ɗum kam
omo wawi waɗɗum. Busquets no wawi wallude ɓen no jari yes kasi ko ni tan kono ko heddi ko haydere ko heddi ko min jatan min jiitu ko jiɗɗen jiitude ko kadi Barca ma yadow inchallah. Barca ma yadow ɗo joni wona less ɓe gonata kono maɓe jadow inchallah. On calminama goto fof inde e yettode mum ko sehil mon Oumar Amadou Diallo woni ɗo kadi ko Oumar Coftal Ɓalle aremon ha gangol bandira mi tintin mon affaire ko yahata e Barcelona e football in general.